وهم شاهدون ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فاتوا بكتابكم إن كنتم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين فإن يا رسول الله برمان تادي موجود كتودي تبي سولروني باتا برمان تادي موجود كتودي تبي سولروني يا رسول الله برانا ما بوجفو سبنا ودورنا do amada Mantadi mojo do kitode Jawi selero ni patara Borago borana mapuche fo Sabura do borana do amada Tulare nyunyi ferogoma Boratine nyemba ya goma Mantadi mojo do kitode o wi minen bamako en fof gandi tan ko jangde o wi omo andi noon ko an sakkittomo o wi mbiɗa sennuma so bamako ari hokku bamako nawamo janginoyamo ɗum woni oɗo ñalawma hande so dañama so ɓiɗɗo feeñiɗo e oɗo galle wiyama ene refto hande o yi weltare nde noon ene mawni o yi ɓe jetti Allah ɓe jetti ceerno Salihu o yi ceerno Salihu o tinnima no feewi o yi omo tinni kadi no feewi o yi ɓundu fof ene andi koye jihadi o woni o wi aɓe gandidiri no feewi o wi ɓe mbayrodir tan o wi gandal makko noon ene yooɗi o wi aɓe ñaagi Allah ene laaɗo mum yo Allah nurɗi gandal ngal o wi kala garɗo ɗo ɓesgu ceerno Bocar ceerno mo aaji o wi ɓesgu ceerno mo aaji nen ɗo o wi ceerno Aliou oɗo jiyaɗo Allah o wi ko moƴƴo no feewi o monɗo o wi ceerno Ibrahima to Tali Badji ko fuɗɗi oɗo ziyara o wi hikka waɗi duuɓi 9 hitande fof ceerno Bachirou wiyamo o wi lomtoyo toon o wi o waddiɓe o wi 97 ko nden ceerno Bachirou waddimo e ceerno Ibrahima kanko ceerno Bachirou omo anduno oɗo ñalawma ene ara o wi en jetti Allah o wi aɓe beltotonode kono noon hande o wi weltare maɓɓe noon hande ɓeydima o wi bandi ko en fof gari melganaɓe fof gari o wi kala melganajo ari ɗo ɗaɗol mum fof ari o wi hoddiɓe ɓe fof gari hay goto heddaki o wi maɓe ngar joni jiyomɓe o wi ɗum noon ɗum ko weltare no feewi omo ñaagi gurel baydinaɓe ko wuro kaw makko en o wi ko ɗo kosam ɗam woni yoɓe tinno no feewi o wi ko waɗa ɗo ko
o wi waɗaka noon pour hollirede waɗiraka pour mbawka o wi waɗako pour jingol o wi o jinganani hay goto sona kamɓe o wi o wona bawɗo de o wi kono omo jogui fellital yeɓe tinno no feewi Allah jarama noon on jarama o wi o wawa limtude ko ari ɗo e neɗɗo ko kono noon ɓe beltima de ɓe beltima no feewi o wi wuro ngo beltima no feewi ɓundunkoɓe beltima no feewi malinaɓe beltima no feewi kamɓene kadi soɓe gari ɗo koɓe jangguɓe ɓe jii ɓiɗɗo ene reftoɗo koye galle he watte kamɓe noon ɓe dañani hen weltare Allah jarama noon on jarama o wi o yiɗano noon haalde kono noon ko ceerno Salif yamirimo o wi haala noon weeɓani o wi kono noon alay sago ma o haala hen seeɗa o wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu o wi jasakumullahu hayran bi ahsani jasaihi o wi Allah jarama noon on jarama عادات كل عبد عواه وعمره 21 سنة لله دار أمه مع السنة فكان من جملة من أتاه من أولياء أسره الله سيدنا طيب خلفة الهدى وفارس الحلبة أحمد السقار وغير هذين كمن آل المنى كسيدي محمد نجل الحسن الذي قال لهذا الكامل تدرك لا بد مقام صلى وبدل رجع لسهالي ثم أتى مدينة الجدار. السلام عليكم.